caggal yettude Allah e julde nelaɗo makko mo jami kisi ñibɗe tabbiɗe ngoni e mum eɗen tawe ɗo e nder Madina Gounass no enen kala gandirɗen ni oɗo saaha gonɗen koye lewru korka so ɗiɗo saahaji keedi noon ina moƴƴi kucciten ɓe ganduɗa ko ɓen woni halfinaɓe cellal ɓe mbasiyo yimɓeɓe holno potata siforade e korka surtout to banggue ñamduji ɗi ɗum noon docteur Ba bisimilla ma calmina bandiraɓe ene kettima. Assalamu aleykum warahmatullah. Ciftina min inde nde e yettode nde. Docteur Ba, docteur Alassane Ba, min woni médecin chef centre de santé Médina Gounass. Eyi tigi jarama docteur Ba. E ko adi fof so yeehi ha korkari eɗen gandi consommation ñamduji ɗi ne kewi changeade e ko wona ɗum ko kadi hen woɓɓe taw rafiji mumen ɗi dokkani ɗumen horde e surtout miɗen jiiɗi mbaɗnamin bien précisé ko holɗin rafiji ɗi ganduɗa neɗɗo jogoto tawa alhaali rokkani mo yo hoor. Eyi bisimilla mon ko yettuɗon tan e jarnaɗon e déplacement mon mbaɗɗon par ce que hokkude yimɓe occasion haaldude e population o so gonga saaha bandani so yonti koye korka faya yimɓeɓe ene moƴƴa ɓe ganda homno ɓe poti wurdude beele kam vraiment ɓe mbawa wadde korka mabɓe e dow jaam taw addanta caɗele banggue cellal to. D'accord, on jarama e question mon mi mbaɗɗon ɗo premier question o solde min jeehe hen no fewi woni rafiji ɗi ganduɗa mbawi hadde neɗɗo hoorde ça dépend e rafi o ça dépend kadi e stade mo rafi o woni ene woodi ɓe ganduɗa ne gonde ko wiyete estomac on ulcére ɓernde ne wuula so jomum hoƴama ɓernde suma walla suma ha kene haɗa ɗum deƴƴe ɓen le plus souvent ene mbiya yo ndento hoorde par ce que tawat mbawana ko wona ɗum ɓe wonduɓe estomac taw estomac baɗɗo stable mo ganduɗa e fuɗɗi ƴettude traitement mum e detti on ene wawi hoorde taw ala hay caɗele gote goɗɗum ɗum ko wonduɓe pathologie chronique ko wayno diabète et HTA ɓen kadi wonno wayata jomum ene wawi wiyede woto hoor kono wonno wayata kadi jomum ma wiya hoor par exemple wondude diabète so tawi diabète makko ene régli ene waɗi équilibré so tawi to wonno o tollaki e sohlude insuline mo wawi wiyede yo hoor so tawi kadi o tolli ko wadde insuline mo ƴettude piqûre o so tawi sukar o dirti ha yimɓeɓe kolima ha watti ƴettude juste une seule injection le soir on kadi ene wawi wiyede yo hoor wonno horirta so tawi kadi jomum ƴettata ko leɗɗe ɗe kono sukar mum ene régli ene decci ɓandu mum e analyse ji fof daari tawi ene hawri ɓen kadi ene mbawi wiyede yo hoor ko leɗɗe ɗe no ƴettirni tan changera lekki mo jomum yaranno subaka e kikiɗe par ce que subaka kikiɗo ko yo wat intervalle de temps 12 heures de temps so tawi ko subaka kiki on e wawi wattu ƴettu par exemple so humtima goto salatu sene heejo goto so ƴettano laabi tati ñalawma so humtima goto yaha ha jomga e nder jamma yara goɗɗo wonde hirade nder janggata ɗo e salatu so tawi jomum fori hejjade yara goto ɗum ɗon ene wawi waɗirede noon ça dépend noon à chaque fois yo taw ene yewtide e cafrowo ɗum par ce que leɗɗe ɗe fof potani wonɗe ganduɗa intervalle de temps jamma o yonata pour waɗede ɗum tagi à chaque fois ene moƴƴa so tawi gorko yonti walla fandima yo jomum ruttu hôpital ƴewtoya e cafrowo so ndiyam waɗi par rapport e leɗɗe ɗe waɗnamo changement mo wiyamo ko ni ƴettirta beele mbawa hoore taw artananimo caɗele ɗum ko gueɗal gotal gueɗal gongal ngal ko ñabbuji ko wayno HTA hypertension artérielle gondude tension so tawi tension makko réglani on hoordemo ene gasa to ene addindemo caɗele kono so tawi homo ƴetti leɗɗe makko tension makko ene régli omo wawi hoorde l' essentiel ko yo toppito banggue ñamdu makko ɗo holno yaada par ce que son ƴewtinima wonduɓe tension hewɓe ene mbiya woto ñam ko nini jamma woto ñam ko safilam ɗam ha ɓurti jamma te pourtant korko ko jamma ñamete mais so tawi a ñamani ñalawma o fof no fortino lamɗam donc sa ñami jamma o lamɗam addantama caɗele wonata caɗele ɗe ko subaka kasi sarima ne waɗi lamɗam pottarima ceebu jen ñamre on jalluɓe on jogui ceeb cafru lamɗam mais safi lamɗam donc ɗam ɗon lamɗam déjà aɗam heewi a waddi hen hirande kadi a ñami lamɗam ngabbina tension ma addanma caɗele ɗum taki wiye joni yo jomum ustu lamɗam jamma wiya ko woppu wiya ko ustu so tawi noon a latti ñamde ñalawma ñamata ko jamma fala kalla ala probléme so nde waɗi sa humtima ha pori tan ƴettu lekki ma tension no ƴettiranɗa subaka ni ñama kaf maɗa so yiya hirande yonti kirtoɗa so tawi kejjare so tawi ka kejjoɗa ɗum noon c'est très important goɗɗum ɗum par rapport e ñamde nde il faut ko yimɓeɓe ganda holno poti ñamirde par ce que so tawi guila subaka ha kikiɗe a ñamani tehtotolma e batanata hen sowona tuttade mottade de temps en temps a wi tan a waɗano jalluɓe tan wop to jaare ndiyam gulɗam tan ƴetta butelel ma bisa ɓuɓguel mbiya aɗa yara walla ƴeewa butel ma Evian kewɗo ndiyam mbiya aɗa bulo finalement a ñamata kadi ko jarta ko yonata
yo joom fuɗɗoro toujours ko wuli kafe gulɗe en so fuɗɗima ko wuli wadde hen ko ganduɗa peut être ko aliment mo ganduɗa ko sucre lente wonata so jewtidima ene woodi ɓe ganduɗa so taƴi tan keewi ko yirlede par ce que ɓe ñamata ko safa sucre ha ɓurti ɗon jomum taƴi yo taƴir ndiyam gulɗam tamoro ene woodi ƴettu tamoro ñama donc tamoro ko nelaɗo holli en ko hollirani ɗum ɗo hollirani en banggue ɗum ɗo ko yen ɗoftamo ko banggue safare kadi ene jogui importance e neɗɗo par ce que ko sucre lent manam so tawi a ƴakki ɗum sucre ma sen ngabba ngabbirde ko seeɗa seeɗa ha yetto to foti yettade après sen jippo kadi jippi ko seeɗa donc yimɓe gaccu hen haqqille so taƴi yo taƴi ndiyam gulɗam wadde hen tamoro seeɗa so tawi noon e wonde jabeti fotani ñamde tamoro par ce que tamoro defi seeɗa donc jabeti ko yo ƴettu juste sukara makko jabet o waɗa ɗum e gafe makko o waɗa ɗum e nguru makko o ñama o faada ha hirande nde yonta o ñama no foti ñamirde ni e ɗo hatidiri ni so tawi hirande nde kadi ko hunde wadde léger fota wonde ko yimɓeɓe oɓe ndento defde ko ñiini ha ɓurti e nder korka he ko wayno maafe guerte en walla gueɗe bano ɗum en tetti kadi namdoto ko jaram sa ƴeewi sa ñaami maafe guerte jitta ko yarde so tawi ko kañum ñamɗa a yiɗat yarde so ko jarta ko yonata kadi goɗɗum ɗum il faut ko yimɓeɓe gandir ɗum jaram ɗam wona a taƴi tan a bulima ha reedu ma heewi so nde waɗi ko jarta yonata ko seeɗa jarta ɓuri moƴƴude ko jogɗa butel ma ɓoya fof jara hen seeɗa ɓoya fof jara hen so nde waɗi ma yar ko heewi e nder jamma o he ha ɓandu ma daña waɗa remplir ndiyam ɗum sohluɗam taw an a tiñani ni a yari tandis que so tawi ƴetti butel ma 1 litre a bulimo ɗum ɗon reedu ma heewat par ce que ko espace waɗi no woodi quantité mo ganduɗa so naati tan heewat ko ɗon mbawɗa hadde to reedu ma ƴuuf o wonta a yiɗata yarde ha jamma o gasa alors naka saɗa yarire seeɗa seeɗa ma yara quantité mawɗo quantité katindiɗo jonɗo taw koye adnama hay caɗele goto tawi ɗum yawtela onon oɗon mbaɗi yimɓe conseillé kejjare ndi walla ala ɗum ça dépend e physionomie yimɓeɓe tan en woodi yimɓe ganduɗa ko woɓe hejjade donc ɓen so tawi ɓe kejjima adnama hay caɗele gote an mbawi hejjade wonɓe ganduɗa physionomie ɓandu mumen kañumen ƴeɓani hejjade ko noon gowiri ñamata ko so taƴi ñama so hina yonti ñama ha kaara so jamma janggoyi seeɗa peut être jara hunde hejjade tan ko hunde moƴƴere so tawi addantama caɗele sa waɗi ɗum ko hunde moƴƴere par ce que ma waɗa permettre mbawa wadde tenir journée o par ce que ñalawma woni juuti seeɗa donc yimɓeɓe so tawi sa hejjima addantama caɗele gote ala hejjade kono hejjo ko waɗi léger ko wayno karo en walla gueɗe bano ɗum ɗon moƴƴi kejjari maafe walla gueɗe bano no jalluɓe ni noddata ko jaram ñalawma o sa renta a jokki tam walla kejjari ko nesɗi ha ɓurti noddata kadi ko jaram a yiɗat yarde ko heewi donc so nemi hejjo ko waɗi léger hejjo kadi ko selbi ko wayno karaw en ɗum ɗo fof ene moƴƴi hen so tawi a wawani hejjade ko noon mbaɗa comme no amni min gowani hejjade donc addantama caɗele gote ala hadde juste e ko ñamata ko par ce que woni importance korka ko déjà quantité mo ñamatɗa ko le plus souvent o ustoto estomac ma o mo ƴettu temps wadde reposé o fofto par ce que so wona korka tout le temps homo golla souvent ka kacciɗo hakkude he wonko momorɗa walla won ɗum ɗo tout le temps estomac waɗa fonctionné alors naka e lewru korka mo ƴettu kam journée o fof mo fofto taw estomac o gollani so hiiri noon somo golla somo fuɗɗira golle makko moƴƴi ko fuɗɗirto no hanniri ni fuɗɗoro ngulɗam fuɗɗorɗa ko waɗi léger après plat de consistance o ara après ko no fruit en gueɗe bano ndewa hen ɗum woni ko ɓuri hande ko kono banggue kejjari kam ça dépend e yimɓeɓe tan hejjari no moƴƴi ala hejjari gummoɗa salade kejjuɗa en moƴƴi so tawi noon ɓanduma en jaaɓi so tawi ɓanduma jaɓani kejjari an ko noon gowirɗa continuer ama ɓuri wadde important surtout ko jaramɗam ndiyam ɗam yimɓe toppito wadde réhydraté jaram kadi jarino no fewiri ni so tawi a taƴi on instant aɗa ɗomɗi sa wi aɗa ƴetta ko wayno bisab walla hunde nde ganduɗa waɗi concentré finalement ɓeydata ko déshydratation maɗa fuɗɗoro ndiyam eau plate jara ɗum seeɗa seeɗa jus en koye noon sa yeeri ha fuɗɗimde ɓalma fuɗɗimde ndiyam puɗɗoɗa rewnude hen jus uji ɗi walla gueɗe mbaɗe noon n'est ce pas ndentoɗen kadi pâtisserie uji ɗi pat somi wi pat ko pâtisserie woni mburuji ƴufti ɗi walla gueɗe mbaɗe noon yimɓe hewɓe ne cikka ɗum ɗo alors nakko ɗum ɗon so tawi a ñami ɗum en teddi reedu a yawata dolde finalement ñamata hay batte donc yimɓeɓe ɓuuri ñamde ko waɗi léger yimɓe ɓuuri ñamde ko waɗi léger salade en gueɗe bano fof ene moƴƴi e lewru korka liɗɗi en ene moƴƴi e lewru korka tew kadi woto won tew nimɗo surtout mawɓe nayɓe ɓe tew nimɗo ha ɓurti moƴƴani mabɓe donc soɓe ñama tew taw wona tew nimɗo inchallah
so tawi ɗum yawti korka beele onon dilloɗo banggue safara wonko teski ɗon korka wawi réglude e nder ɓandu neɗɗo tawi ko korka tan ɗum heɓoto en tout cas Allah ne waɗi hen sutur no fewi par ce que lewru korka ɓuuri hewde ñabbuji kewɗi en kewi réglude wayno wondude banggue tension ni par ce que lewru korka consommation e lamɗam ko ñamate lamɗam ne heewi gonga kono nder lewru korka ne usto seeɗa par ce que lewru korka laabi goto ñamate so wona korka bottari ko ñamɗa ko walla lamɗam pirani ko ñamata hen walla lamɗam kassari kadi ko ɓuuri hewde hen a ñamat ɓuuru mbaɗa hen ko waɗi lamɗam donc du coup en ko mbatten consommé lamɗam ene heewi seeɗa on paami e nder lewru koko noon usto donc de ce fait ene waɗa régularisé gueɗe kewɗe wonɗoɓe ñabbuji kay ko wayno diabète en walla gueɗe bano ɓen kadi ne ƴewtida e nder lewru korka so tawi hade lewru korka arde gueɗe mabɓe degli ɓe toppirima safama ha régli e nder lewru korka haaɓe keewi kadi saɓorde decca mabɓe no feewi donc Allah ne waɗi hen sutur ɗon waɗi ñabbuji kewɗi ganduɗa ene gusto e nder korka goɗɗum ɗum kadi machine gollowo il faut ko daña temps foftade ha hayso ko laabi goto hirande ala so lewru woto hirande ne moƴƴi hen ɗum ene moƴƴi estomac o ma wallide estomac o kam wawa wadde fonctionné no hanniri ni donc ne heewi gartam korka vraiment ene heewi gartam sa eyyi konngol maɗa battidigol kadi hol wasiya tan mo jinoɗa haalde tawi min kaala min namdakima ɗum d'accord so wodi information goto mo ganduɗa min keeɓi ɗum récemment par l'intermédiaire de la météo hakkude le 22 ha le 28 ene gasa oga banggue wuulo no feewi nguleyki donc yimɓe yo gaccu hen haqqille so wuuli noon a waɗa déshydraté manam ndiyam ɓandu ma heewi ko ɓeydata ustade donc yimɓe ɓe jantin ɓe ndento yaltude e nangue he surtout les âges extrêmes woni sukaɓe tohosoɓe e nayeɓe ɓe par ce que hakkude mo so ɓinni cuwoto cuhle to se faade mawɗo on kam ene wawi andude ene wuuli yahara awa naggam sam kono nayeɓe ɓe tinnata ɗum sukaɓe tohosɓe kadi ɓe ganda yo mbaɗe surveille no fewi ɓe mbasa yaltude hay mawɓe ɓe aussi moccin haqqille ɓe ganda kam ɗeɗo balɗe ene gasa affaire wuulo so wuuli noon yo yimɓe ɓe ndento yaltude no fewi goɗɗum ɗum sa taƴi ha paari a taƴiri ko wuuli a ñami ko poɗɗa ñamde waɗiri hydraté ɓandu ma manam yar ɓoya fof jara ndiyam yimɓeɓe cikara tubakoɓe ɓe jogorto butlel ndiyam ɓoya ɓo foti goɓa ko faaro wona faaro pour safara yargol ɓuuri moƴƴude jaram fof ko jarira seeɗa seeɗa ha jara quantité kewɗo mo ɓandu ma yoni au moins neɗɗo ne sohli ko famde fof 3 litres ndiyam par jour 3 litres ɗum woni bouteille ɗiɗi Evian ene famɗi ko yarata men bouteille Evian ñalawma par ce que no jarete noon fewade ganduɗa tan ƴetta londe tan mbuloɗa laaɓa goto gasi a haaɗi hen peut être ɗo woni 2 heures temps 4 voire 6 heures temps yitta herde donc yimɓeɓe jogo habitude jogade bouteille ndiyam ɓoya ɓe fof ɗum goɓa hen so ngel gasi ɓe ɓeyda ngel ɓoya ɓe fof ɗum goɓa hen haade gasi fof l' essentiel ko 3 litres o yoɓe jar ɗum so ɓe jar ɗum to adapta ha calel goto ɓe ndento kadi yaltude e nangue he sukaɓe ɓe kadi ene wuuli yoɓe ndento waɗede nulede e nder nangue he surtout so wuuli gaccu ha ɓumna ɓe mbawa wadde alhaaliji mabɓe goɗɗum ɗum wonduɓe e drépanocytose ɗi ko yejjidde donc ɓen kadi e nder lewru korka ɓen pratiquement mbawata horde par ce que so jomum hoori ene wawi addan ɗum caɗele goɗɗum ɗum kadi so wuuli ha ɓurti ene wawi addan ɗum caɗele donc ɓen so tawi guleyki vague de chaleur waɗama annoncé yoɓe mbattu haqqille ɓe mbasa yaltude e nangue he ɓe toppito kadi jaram ɓoya ɓe fof ɓe jara toppito jaram donc ɗum ɗon ko ɗum woni ko jinnomi haalande population so wona ɗum ko yettuɗon e jaraton e garɗum mon gayen par ce que ɗum ɗo aussi tamit so mballi ɗum population ko minen mbaɗa ɗum sinon saga men min mbawa joddade goto fof min kala ɗum no foti haalde ni kono média so ari waɗat permettre min jetto goto fof galle mum min kala ɗum honno foti wadde beele no wurde hen joni kala gonɗuɗo e tension walla diabète yo waɗ feere o yaha to safato so yeehi ɓe daara holto tolni ɓe ganda effectivement somo régle walla so réglani o wawa haalnede honno wawa yarude korke leɗɗe makko kadi wawa haalnede honno ƴettirta heddiɓe ɓe ɓe tinani hay batte ɗe woni ɓe ganda gondata hay batte ne celli machallah yoɓe toppiro cellal mabɓe holno ɓe toppitorto woni ɓe ganda holno ɓe taƴirta ɓe ganda holno ɓe ñamirta ɓe ganda holno ɓe jarirta ha korka ɓenna taw ɓe dañani ha caɗele goto inchallah on jarama el gonguel aɗa yiya woɓɓe ɓe kirto ɓe soɓe jaari tan ɓe leloto walla sahaji kiraɗe ɗe ko jamma jomum hirto tan ha rir mum heewa tan faye dow baldi lelo ɗum hol conséquence muɗum eyyi ɗum wona hunde ɓurde neɗɗo ɓuuri moƴƴude ko so tawi a ñaami a waɗi consommé ko heewi watta yaadu seeɗa ɗum taki hikke hay heure mo yimɓe kirtoto ene fuɗi waɗede programme de telle sorte que yo fawe heure mo ganduɗa peut être yimɓe ma mbawa ñamde mais kadi maɓe dañ temps kadi jooɗade seeɗa jeeɓoteɗo walla jaaha haajuji jaado seeɗa puɗɗo lelade ñama tan lelo ɗum ko nafata ko cuhlel kono nafata mawɗo d' accord nafata mawɗo donc surtout mawɓe ɓe nento ɗum jomum so ñaami ha paari yo yaado seeɗa e galle he ñando seeɗa
le temps ko dola après fuɗɗo lelade